assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe télévision Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi mo woni moon foof salminama yettama on mbaɗama julmo wuuri e hitande hesere nde en mbi bonne et heureuse année hitande 2024 yo nde won hitande ɓuural hitande ɓamtare e hitande jaam e hitande teddugal e mbadi kuuɓal on beltanama en garti e katanɗe jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe caggal dumbunnaji ko yewtere Kuccam wonno toon to leydi Mauritanie ngam yewtidde bandiraɓe dowlo Mauritanie en garti ɗo e plateau meɗen Pindi TV no gowɗen wadde kala subaka walla e kala saaha ngam yewtidde e moɗon tawi koye koɗo mo kewɗen jaɓɓade ɓe kewɗen jaɓɓade kala e saaha eɗen jaɓɓo ɓe worɓe waɗoɓe dawrugol e rewɓe mumen to banggue pouvoir hono no opposition kono kadi eɗen jaɓɓo société civile woni pelle ɗe gona laamuyankoje hande noon jaɓɓiɗen ko Djibril Diawara jeeya ko toon to wuuro ene wiye Hammadi Hunari ko membre woni tergal e nder société civile woni ɗen pelle ɗo e nder leydi Sénégal daraniɗi ko wiyete jojjande bani adama hujji kinnaɗo ɗumen caggal nde ɓe teski wonde ɓen ɗon wonko kaɗa to banggue foddeji mumen kanko ɗon Djibi Diawara eɗen gandi ko ɗaniyanko o wonno toon to leydi ene wiye Congo Brazzaville caggal duuɓi e kitaɗi ɗi woni toon to Pointe Noire o ɓami pellital artuɗo ɗo e nder leydi Sénégal ngam dardade e ɓesguli leydi Sénégal kono kadi dardade e diwan mo Matam dardade e commune mo Kombo Hammadi Hunari ngam yoltude hujjaji mabɓe to banggue ko sikki wonde ɗin hujjaji ko joolaɗi toon to société biteɗo hono Somiva kanko tigui jogorɗen yewtidde e toɓɓe certuɗi walla e toɓɓere wotere nde ganduɗa nde ina yarde ata e oɗo saaha saabu eɗen gandi ko ɓooyani ko on ɗon société biteɗo société exploitation des phosphates de la Somiva woni on ɗon Somiva e hoore muɗum phosphate mo ganduɗa ene yalta toon to guese Hammadi Hunari addi jiiɓor addi caɗele ɗo katten hayso tawi en kaaɗi ɗo eɗen gandi mo joɗiɗen o ko ngaari mawdi kono kadi ko dariɗo teskaɗo e darde muɗum to banggue yoltude hujjaji yoltan hujjaji ɓesguɗi ɗi kono kadi yoltan hujjaji ɓesgu muɗum Hammadi Hunari Djibi Dieng mo ganduɗa woni Djibi Diawara kam tigui woni koɗo meɗen e oɗo ñalawma hande yewtere moɗon Kuccam Djibi Diawara assalamu aleykum calmina yeɓoɓe télévision Pindi TV waleykum salam Amadou Moussa an mi salmini kadi équipe Pindi TV guila technicien ji ɗi ha caméraman uji ɗi kam fof ɓe calminama e kuugal ɓe beltanama kadi hawni gonga so ɗum ɓenni kadi mbiɗa salmina ka tous les auditeurs et téléspectateurs uji woni Pindi TV guila ɗo e leydi he ha caggal leydi woni diaspora o kamɓe fof ɓe calminama e kuugal ɓe mbiyama kadi hitande hesere nde yallah waɗen jaam waɗa hen kisal e cellal balli e kadi e battane moƴƴe e udditare kadi kala ɗo ɓiɗɗo Sénégal najo wawi wonde e duude Baba Adama de ami ñagonomo moƴƴere e yallah waɗen hitande kadi e deyre tawne wonde kadi e jaam par ce que so jaam heɓama ko nden jamaji e jumaji mbawa juulede ko noon on paami kanko Djibril Diawara kanko woni koɗo men e oɗo ñalawma hande e nder nde yewtere addide e 2024 yewtere Kuccam ɗum noon eɗen mbiyamo bisimilla makko eɗen jaɓɓo waɗoɓe dawrugol naam to banggue opposition e to banggue pouvoir kono kadi eɗen jaɓɓo ɓen hujjikinantoɓe renndo ngo woni la société civile kanko koye terɗe ɗen ɗon o jeeya holko saabi nodduɗenmo noon ko caɗele teskade hakkude usine Somiva usine mo ganduɗa ina asa ko wiyete ko hono phosphate toon to diwan o Matam département de Kanel commune mo Hammadi Hunari e ndendori kam e Horko Ƴere kañumen ndendi on ɗon nokku ɗo asate on ɗon phosphate ɗi dumunnaji kala won caɗele lombi hakkude ɓesguɗi ɗin ɗon commune aji tati e on ɗon société biteɗo Somiva ko ɗum saabi nodduɗenmo ɗo ngam heɓde hen ko laaɓi Djibril Diawara holko mbawɗa haalanden e oɗo fitina gonɗo walla nde ɗo ngal luural so tawi ko noon mbiruɗen gonɗo hakkude on ɗon société Somiva e ɗin commune aji tati Hammadi Hunari ndendore Horko Ƴere eyyi aɗa andi ko waɗi foof mbiɗa jarnoma no fewi e batte oɗo émission ko fate caɗele phosphate mo Matam o ha tenti kadi guure meɗen nde commune aji tati woni Hammadi Hunari ndendori e Horko Ƴere Somiva noon wona hande fuɗɗi wadde exploitation Somiva fuɗɗi guila 2014 nde wari nde o fuɗɗima exploitation sans pourtant autant wadde dédommagement guese ɗe par ce que guese ɗe ɗon min ndemanno ɗon min gaynanno ɗon min gubbanno ɗon min tenanno ɗon min mbaɗanno gurdam men foof ɗon min guranno
en général c'est-à-dire nguurna meɗen fof ko ɗo wonno e jawlel ɗe joni noon on nokku heftama e juuɗe meɗen so heftama juuɗe meɗen noon ko ɗum ñëw ko waɗi prévoir ko yo waɗe compensation woni holɗum population hokke dambordu mum ɓe mbawa kadi hebde hunde no ɓe guurdi mbiɗa ko heɓtama mo heɓtama beele nde ɓe gari nde population koko wawna ɗum heɓta walla ko population hofi juuɗe jaaɓi yo société o gollo ɗon c'est à dire nde ɓe gari nde population ala humpito ala no humpito koɓe mbaɗat ɗo ko aɗa andi enen fuutankoɓe so wiyama laamu hefti tan enen en jitta ko est ce que ko laamu hefti ko est ce que kone hunde ne woodi ou bien woodani kono enen ngala humpito joni noon ɓe kefti ɓe mbaɗi exploitation or avant exploitation d' abord il faut ko damborɗi yalta ɓe dokka population o te kadi mi haalanma hannde Amadou Moussa an peut être on ko anda hen ayinde ɓe mbaɗaɗo haade mabɓe fuddade ko audience publique o waɗa ko Hammadou Hounare mairie Hammadou Hounare nde audience publique o waɗa no waɗira ni wona noon foti yarde par ce que kono mi ñëwi ko so audience publique ne waɗe ko fate min 15 jours avant audience publique o mairie Hammadou Hounare foti wadde sensibiliser population wiide aha gandon noon audience publique ne waɗe oɗo jour tel audience publique sone waɗe namde ko ɗum ɗo population ne foti namdade ko nde toɓɓere haalate nde toɓɓere haalate ɓe so gari ko ɗum ƴeewata onon ne ƴeewe holko jiɗɗon ɓe kaala on saha so audience publique waɗama population ne wawi namdade holko ɓe cohli ko fate ndema ko fate santé ko fate éducation ko fate environnement ko fate gueɗe hay gaynak ɗum ɗo wiyete kadi awo fof ene foti wadde e nder dossier he on saha kanko société o so audience publique o waɗama haw gassi ene waɗi document goto ne wiye PGS plan des actions environnementales et sociales on dossier kala engagement mo société o ƴettuno pour waɗande guure ɗe ene winde e nder on plan des actions environnementales et sociales wiyete ko PGS et puis on dossier c'est pas discret ko dossier wonde foti wonde ko public c'est à dire o forani suuɗede o forani suuɗede ɓesgol ɗi poti ko holle ɗum tiima hen voilà ɓesgu foti ko holle ɗo tiima hen ɓe ganda société o so fuddima golle holko foti waɗande renndo ngo o nane tous les engagements koɓe jefti ko nane e dossier he kono hande Amadou Moussa an sa yilima dossier o normalement foti archive mum foti wonde mairie Hammadou Hounare mairie Ndendori mairie Horkodiéré sous préfecture mo Wuro Sidi sous préfecture mo Horkodiéré préfecture mo Kanel gouvernance de Matam ha kala ko fate service de mine ou environnement ar foti tawde dossier o mais mi ko garmi ko 2019 fade hande mi yirlima partout mi ronki hebde dossier o donc jiɗa e négligence o woni welsindare nde woni koye mairie ji commune aji tati kufɗi phosphate o ko mairie ji ɗi ballani renndo ngo par ce que soɓe balluno renndo ngo on dossier ka mbaɗa audience surtout la min ko mbaɗami accusé surtout la mairie de Hammadou Hounare daraki sinon soɓe darno hande audience publique waɗe e communement dossier o fewne min mi yii kay neɗɗo pewdo dossier o mbaɗɗo audience publique o c'est un environnementaliste mbiɗa jogui numéro makko mbiɗa andimo très bien mi potti séminaire goto de formation forum civil à Toubab Dialaw mbaɗmomi mbaɗmo posé question o wi kam dossier ne woodi e te étude impact environnemental o waɗama ene woodi kono noon min nunki hebde dossier o ha ñalawma hande par ce que étude impact environnemental o kadi ko ɗum hollata hen kadi kala waylo baɗaɗo e gurdam meɗen e on dossier mbawɗen tuumade jeewen holko saabi ɗum par ce que étude environnemental et social o waɗi ko 4 volets volet qualité ndiyam dam ɗum jeewete gila exploitation fuɗɗani beele ɗum so fuɗɗima bonnata ndiyam ɗam voilà kam yimɓe jarat ɗam très bien qualité weeyogo mum pofeteno ɗum kadi fo ƴeewe waɗe étude mum e qualité kadi leydi ndi il faut que ɗum kadi ƴeewe avant exploitation e 3e 4e point o ko gurdam yimɓeɓe e jawleɗe ɗe ɗum fof waɗe étude mum ha gasa waɗe sous forme dossier taw so exploitation waɗama so yeehi ha woni duuɓi ma jiiya
on ko heewi waylata e gurda meɗen gila bange weeyo gila bange ndiyam mo jarteno gila bange leydi ndi gila bange jawdi e yimɓe ɓe nane debbo goto haali e nder émission Pindi radio to o haali o namdi o wi ñabbuji ne ngara ma jogo probléme respiratoire et puis c'est vrai ay hande ɗo gonɗen ɗo à partir de mois de décembre ha ɓe mbiya mois de août Amadou Moussa Anne diwan o fof oɗo saaha yimɓe fof nen ɗoƴƴa kala mo jiiɗa nan ɗoƴƴa ene wonde grippe maladie goto ne wonde ene wiye ira o no fuddi gila exploitation fuddi yimɓe fof ne jogui on ñabbu wiyete ira inspiration des respiratoires aigus ɗum wiyete ira o noon ene to diwa men to e ñabbuji goɗɗi sa ƴeewi hande hewɓe ne gonde ñaw guite hewɓe ne gonde ñaw koyɗe e probléme respiratoire ɗum fof ko waylo exploitation addi ɗum mais hande sa wi aɗa waɗa aɗa adda ɗum société o wiide kamɓe gaddine ñaw o ɓe mbiya ko thème de référence par ce que thème de référence o foti hol ɗum holto mbaɗ hol document hollo toon wiide kamɓe exploitation mabɓe addi oɗo waylo donc te effectivement ko ɗum te on ɗon dossier ala on dossier ne woodi on ɗon document ne woodi ene woodi kono ko suuɗi mais koko suuɗa d' accord ko ɓooyani ko sen mbaɗi accéléré ñande 13 lewru décembre hitande mayende 2023 on jiiɗino wadde ko wiyete ko point de presse toon to Hammadi Hunare walla Ndendori walla holko jeeɗa mi anda finalement gendarmerie mo Ndendori haaɗi on wadde on ɗon point de presse koye konngol ma deftanmi mbiɗa a watta on a ɗoftoto konngol commandant o pour wadde éviter bain de sang woni caɗele fitinaji walla ganji yimɓe saabu garmi gara hakkude ɓesgol ɗi e gendarmerie ɓe jiɗɗa wiide ko ɓesgol ɗi koko paami koko daari koko pelliti kañumen ne darade ne kaaɓe eko way noon eyyi aɗa andi Amadou Moussa Anne nane mino mbirimami ni on est en commission Hammadi Hunare o no 18 personnes o foof minen fof liggoto minen fof mbaɗata fof kala ko ari min denda min jindira koye meɗen Allah waɗi noon on jiki jaa waɗa ha Hunare to ha min mi noddama gendarmerie wiide mi happama bo mi on kalisi mon kemmi bo mi ñaami nangam kalis o ko commission jeeyi ɓe nawma gendarmerie waɗama enquête waɗama fof toute la journée de jeudi ha 19h mi ala ko heɓa hen preuve joni noon mi tumama hen mi vraiment ina bonnama hen partout kay haalama hen nde gendarmerie waɗi kam relaxé yomi yaa mi hoota ils vont suivre les enquêtes Allah waɗi noon mbimi alay sago mi ummo mi haalde rendo ngo mi famnaɓe on message mo joguino mi faade rendo ngo beele ɓe paama ko yehere ko ɓe ɓuura kadi heɓde dalilu e kadi information labdo par ce que nanti wona information moƴƴi ko jomum haala ko woodi ko ɗum woni moƴƴi point de presse o nde mbanmi feliti wadde point de presse o kanko commandant Faye mo gendarmerie Ndendori o noddi kam yomi ar ɗon à 13h à la gendarmerie jaami toon o holli kam vraiment point de presse o yomi waɗmo annulé namdomomi noon mbimi est ce que mbiɗa jogui droit wadde point de presse gallam o wi mbiɗa jogui droit absolu mais sa yi o wi yomi waɗa annulé ha oɗo saaha ɓenna après mi wattu e point de presse o no jiidirmini no bellirami ni bon mi faami kadi hallaji makko ko wi ko kadi vraiment ene famni garmi noon mi yiccumi e hakkillam gandumi hande population no waɗi engagé ni e détermination moɓe jogui pilita moɓe jogui e caggalam o walludemi hare nde mi faami so mi mbiɗa waɗa forcé tan adan donc ko bende sang oɓe yimɓe maya hen yimɓe gaña hen min hare mo gommi e commission Hunare o hare momi jiiɗi wadde o e darnade leñol ngol wadde wallude ɓe hujjaji maɓe yolto par rapport exploitation miniére par ce que kono migno haali ko alay sago il faut ɗum rewne lawol wawde rewne ɗum lawol noon ko population daro fodde halpulaar mbi fodde tottarake tettet donc ɓari hujjaji meɗen e ñagaki société o e garan yelade
ko droit ji amen légitime et légaux mo min jogi ton be pour hokkude en ha timma bar be dokkani en en daroto koye meden ngaddane koye meden donc on droit ji pour heftude dum non webata tidat ko hare mawde won don donc min mi yida hande e der diwano ha tenti commune am Hamadou Hunare be biya cause Djibril Diawara kaari hen mayi hen obe kaari hen gañi hen vraiment dum mi yida dum ko dum sohla dum ko dum wadi arrêté et puis nyande mo wadi arrêté 17h be ngaddi do ko 2 camions de gendarmerie ummi chambe ene ngari don pour wadde surveiller nokko c'est ça wata haydara hawon e kongudi Djibril Diawara di ko sarakul nam kono ko sarakul nan do pular machallah do wi wonde ne fodde heptatake tetete ko pular celludo dum non eden badamo félicité ko adi fof ngarten e ko yiwiti ko adduma do ko hande odon jogi commission ngaji ganda di ko commission ngaji tati dendindi commune aji tati Hammadi Hunare Ndendori e Bosa manami horko jere commission ngaji fof elli to bangi do phosphate to ardebe phosphate be nimbiya ko commission Hunare burtide kadi e der hen ko indema de artar ko Djibril Diawara sali sabu do ngonden elli société o koko dari gollani sabini ha hunarnaɓe hewɓe ngala toon CDI woni to banggue contrat durée indéterminé ina guitta gollaki toon donc tawi saabi ɗum ko darde commission hunaro e darde ma holko saabi Djibril Diawara nangui to nanguiɗo ha joni eyyi aɗa andi ko saabi nangumi ha to nangumi to joni Amadou Moussa kala ko wona gonga ɓuuri par ce que société ji oɗo Somiva 2014 fade hande bientôt mbawi de 10 ans d'exploitation ko be jefti don ko be ngayi ko mo chiffre d'affaires en matière de chiffre d'affaires de 10 ans mira wi 500 milliards de chiffre d'affaires mira wi teme joy milliards chiffre d'affaires o do hitane mo ngona 2023 be ndayi chiffre d'affaires de 56 milliards e ko fawi dum ite yaltinum rapport mum te kadi min mi darnaki renongo pour horam ou bien pour yilade hunde posam ou bien pour yilade he inde non nado kallo mbawda wonde sa darni leñol ngol a darni diwano a darni renongo e dow gonga e sabi Allah wallahi Allah tawata hen te kadi hay so yimbe be calima tôt ou tard so gonga feeñi tan ɓe ngara ɓe mballuma ay nen puddami de ko min tan goto wonno deuxième personne ko Mamadou Dalla Sakho amin jaha min jirlo gure ɗe en mbaɗa sensibilisation ha ko ɓuuri famde jabbal amen o ko wonnoɓe diaspora ɓe ɗanniyankoɓe artuɓe ɓe ɓen puddi famde komin jahata ko ha Allah waɗi ko ko hokki min hande doole ɗe noon ko Allah jogui wona minen jogui ko Allah rokki min doole ɗe kono noon ko ndo darimi ɗo Amadou Moussa sa yi mi suusi mi heɓi pelital e doole ko wonɓe cagalam ɓe mbiɗa yetto Allah mbiɗa yetto commission o par ce que commission sa yi ɓe mbi commission Hunare ɓuuri darade par ce que amin gandi ko won toon ko amin kumpiti ko won nder to amin kumpiti kadi ko ɗum ñe ko haali te komin kala ko foof min jitta ko sur les textes uji ɗi kadi wona minen mbaɗi ɗum ko laamu ngu waɗi texte uji ɗi mais pourquoi laamu ngu wata application des textes ko ɗum woni caɗele ɗe minen noon amin pelliti fof kasanka e kaso par ce que leydi ndi wiya ko kala ɗo ngaalu woni e nder leydi he ko ɓiɓɓe leydi jeeyi bari ɓiɓɓe leydi jeeyi noon yoɓe nokku fodde amen bari fodde amen ɓe mbarukude men minen komin dariɓe ha nde min keɓden fodde men fof hande so hay société o liggaki par ce que ɓe mbi ko ɓe joɓata ɓe jiiɗi ko rewde droit men minen noon min gara ñagale ɓe ko droit men absolu ɓe poti hokkude min alay sago kadi il faut ɓe dokka min ɗum soɓe dokkano ɓe gollata koɓe mbiyata ko liggotoɓe Hunare naaɓe guittama gollata naggam minen ɗum wayno ko sondol une ni par ce que fiindirani liggotoɓe ko droit ji men à part minen société civile o darnoɓe affaire hujjaji wuro ngo ɗum ko à part par ce que dédommagement e côté social wona gotum hay affaire étudiaji koɓe mbiyata ko étudiaji ɓe joɓata luwas mabɓe mi haalanma hande Amadou Moussa Anne wallahi billahi tallahi tant que somi wa ça existe omo waɗa exploitation wallahi ɓe joɓat eɓe joɓat e location étudiaji ɗi te kadi guure ɗe kadi
ko be pudi wadande gure be alay sago be mbadat ha timma so wona dum minen fof min pondi hen dum woni darna men dum woni pilita men dum woni hankadi engagement men hande Allah hanni fof garnayne chiffre mo ganduɗa ko addi haalaka nde tawno ko jomen leyɗele en walla jomen guese en entre guillemets namdi indemnisation woni ndamurde ndin ɗon ɓen no poti e 3 communes o Hunare Ndendori e Horkodiéré normalement ko winda ko hakkunde Hunare commune Hunare Ndendori e Horkodiéré faut ko 1804 personnes et der 1804 personnes il y a 210 personnes ɓeyda hen woni remoɓe te kodu min ñëw haalan affaire remoɓe article o nani article 93 o remoɓe taw ɓe gona joom leyɗele ɓe gona joom leyɗele kamɓe remoɓe hay goto mabɓe wona joom leydi te kodu min ñëw ko haali ko article 93 wi ko réparation des préjudices occasionnés o wi l'occupation des terrains par les titulaires du permis d'exploitation minière à l'intérieur comme à l'extérieur des périmètres qui lui sont attribués. C'est-à-dire périmètre mo sobiwa wala attribué nder mako e bowal mako donne droit aux propriétaires des terrains donne droit aux propriétaires des terrains ou aux occupants du sol. Donc français wiya ɗon c'est-à-dire que leydi ndi so tawi ko ɓe doka ko ɓe mbaɗa exploitation jogiiɓe droit pour waɗe indemniser woni ko woni nder périmètre o e caggal périmètre o ko joom leyɗele ou amma ɗum demowo hen remoɓe bari joom leyɗele ngooti donc jarani kadi kala affaire remoɓe donc demowo haaltake ɗo demowo haalaka ɗon par ce que loi wiyani o wi ko donc o so tawi wona Amadou Moussa ko min Djiby Diawara c'est ça bon kono wiyana Amadou Moussa e Djiby Diawara c'est ça donc ɗon ne leyri donc ko firti ɗum ko yimɓe en manki famde ma taw ko mbinɗa nane ko yimɓe kumpitaki d'ailleurs holko koɗo mi ñeewi hande o est ce que onon commission ngaji 3 communes ɗi oɗon jogui appui baɗɗo fayida walla mantiniɗo gummiɗo e état du Sénégal pour wallidde on e haare nde gonɗon nde hande no gonɗen ɗo ministère des mines et de la géologie kamɓe sont catégoriques là-dessus kamɓe ɓe mbi ko hakkunde indemnisation ko hakkunde population ko c'est-à-dire communauté o e société o jotto ɓe jewtida kala ɓe pamodiri ɓe mbaɗi accord on saha kamɓe lamɓe ɓe kamɓe ministère des mines et de la géologie ɓe dokkaɓe autorisation d'exploitation no jirɗon ɗum est ce jirɗon ɗum ko ɗum jingere wonande laamu ngu to banggue société walla jirɗon ɗum tan ko laamu ngu nana e gonga min kam mbiɗa wiide côté ministère des mines et de la géologie ɓen kam enen caggal population firti par ce que kamɓe ɓe mbi tant que ɓe pamodirani population ɓe dokkataɓe autorisation d'exploitation eɓe jogui noon décret présidentiel eɓe jogui permis d'exploitation sur une superficie de 661 km². Mais ha hande Amadou Moussa an hay goto wawa widema périmètre dokkade somi waw 661 km² o ko ɗo fuddi ko ɗo haadi hay goto wawa haalandema ɗum kadi c'est quelque chose de louche parce que sa hokkino ɗo périmètre ou bien une concession d'exploitation foti andude to fuddi e to haadi kono handade ɗum fof andaka deuxièmement ko permis d'exploitation hokkani ɓe droit wiide tan kala ɗo ɓe jiiɗi waɗe exploitation ɓe mbaɗat exploitation sans pourtant o tadde dédommagé non wona ɗon kodi wi aɗa wawi jogade permis d'exploitation ala autorisation d'exploitation a wawa fuɗɗade golle ɗum noon oɗo caɗele momin jogui hakkude mabɓe e hande noon minen duwala men ko société civile les organisations de la société civile wonɓe caggal amen minen ñaguini min koyngal woni comment dire forum civil e ONG 3D e énergie ay ɓen daari lan wallude min e haare nde eɓe dokka min peeje eɓe kolla min kadi laabi mo poɗɗen rewde ha keɓen hujjaji men woni karallagal banggal karallagal no haare nde wayata beele ko haare dialogue hakkunde population e ɓen ardiɓe société o walla ko ɗum haare manifestation ngaji devant ministère walla e yeeso damal société SOMIVA arani minen en tant que darniɓe droit ji communauté o minen min jiiɗa haare c'est à dire haare doole min jiiɗi ko ɓennino ko ɓenni
manifestation ngai parce que pacifique waɗi no ha yimɓe gañi hen woɓe ni hay oui hay woɓe maayi hen sen bedda e galleji mawɓe hewɓe tampi hen hay suka goto ndennorajo maayi hen caggal ɗum bien sûr oui ene wiye oɗo Diallo yettere Modi Diallo on sankima hen par rapport piyande ɗe yalla yurmo yafomo de passage anani minen fof nanguida toon kasoto min ha Matam o jogino ko probléme taaridi so mo taaro joni ko probléme ɗum fof dani hen kono hande noon ɗum fof ɓenni hande wona haare dialogue wona haare doole uɓe peydirde gayna uɓe kaaje uɓe cabbi non ko haare dialogue minen min mbaɗi prôné le dialogue yo société o responsable uji ngara ɓe min joddo hay so taw min mbiya hectare ko 50 millions fof ko kaldigal kono wona tan kamɓe ɓe mbiyata ɓe mbaɗa min imposé koɓe beelako ko ɗum ɓe mbaɗata par ce que ɓe kolli min kamɓe ɓe jogui doole eɓe jogui kalsaji mabɓe eɓe mbaɗa corruption yimɓeɓe ɓe jeehi ha ɓe batti rendinde hunarnaɓe hakkude hunarnaɓe et justement ko ɗon jinnomi arde par ce que hayso tawi wona hakkude hunarnaɓe e hunarnaɓe ɗe onon 3 commission gonɗo toon mo ndendori mo hunare emo horko ƴere o illi won ko woni hakkude moɗon ha cikkuɗon wonde won janfo woni ɗon surtout to banggue indemnisation ɗon aussi holko waɗa laɓinande bande oui toon kadi ko gonga toon ɓe jeehi kadi ha ɓe mbaɗi min divisé par ce que hollo ɓe mbaɗi min divisé toujours ko mbiyami ko Alassane Ba kala ko bonni e diwan ko Alassane Ba ɗum mi waɗi répété ɗum à plusieurs reprises par ce que kanko o yahani pour intérêt communauté o Alassane Ba c'est un Sénégalais comme nous ko Sénégalais no min mbaɗi ni il est de Kédougou kadi ko min won toon mais ko waɗat ɗo diwan meɗen ko wallahi o susa waɗi ɗum to Kédougou to par ce que min ene waɗi lawol mum loi ni tenti min kala ko fate min on ko loi haali ñanden bugo ɓoyani ni e nder oɗo hitande 2023 to kosantoto 3 personnes mayi toon e manifestation hay minimum maire mo kosanto mayi hen anani e Burkinaɓe goto e waji goto tiwa ɗum foof holko addata ɗum par ce que droit ji population ngaji so ɗi jaɓɓama tan onoɗo jiiya minen min jiiya c'est des milliards koɓe jaltinata par jour eɓe nawa minen foddami min keɓata goo sukaɓe min gollata no hanniri ni deuxiément droit ji amen min keɓata no min jidirni hay infrastructure goto ɓe mbaɗani e guure ɗe ko fate RSE aɗa ɗum no foof ene adda fitina quoi par ce que so yimɓe jeehi ha gandi nder koɓe poti heɓde koɓe keɓani alay saago yimɓe mbaɗa révolté te révolté so ari noon bonnan ko heewi ko ɗum noon minen hande vraiment jabal amen ko waɗi évité en bende sang ko waɗi évité yimɓe gaño hen oɓe yimɓe maya hen wona solution ko jodden autour d'une table min kaltida koɓe responsable uji minen komi responsable uji amin gandi holko foti wonde eko fotani wonde mais so yimɓe joɗaki kaldi est ce que eɗen pamodirta est ce que noon commission ngaji tadɗi oɗon liggodira e maire uji commune aji moɗon kala komin mbaɗat minen commission ngaji tadɗi min mbaɗata ko réunion ji amen koye maire uji ɗi un jour mi waɗi convoqué toutes les 3 commissions min joddima mairie Hammadou Hounare mi waɗi ɓe expliqué mbimi tinnoɗen ndenden e haare wotere he intérêt men yo won intérêt goto par ce que commune aji tati ɗi enen ndendi koye meɗen sa ƴeewi ɓi Hammadou Hounare najo ene resa ndendoruɓe ndendoru najo ene resa Hounare et même chose comme Boysaɓe donc enen ndendi jaam enen ndendi bone kono oɗo combat woto jaɓen jamais au grand jamais ha société o fecce en par ce que société o so fecci en waɗa ko arrangé kanko te woto jeewen kadi intérêt société o jeewen intérêt koye meɗen communauté o par ce que société o ko ɓooyi ko fof ko yaho enen keddoto ɗo hande sen keddima ɗo enen to taw enen en kawrani en bonirama goto fof haaɓe goɗɗo o janggo est ce que sen jindire mbawi hayo bandam nani ɗum ko probléme donc mballen évité ɗum ay premier dédommagement o sa yi rewi lawol waɗani cow comme no ngollo lawol ni par ce que minen commission Hounare commission ndendori amin jaggodiri pour un dédommagement no foti wonno 500 millions amin jaggodiri minen mbaddat batu kala nde min mbaɗi batu Hounare kamɓe ɓe mbaɗa batu ndendori kala nde min mbaɗi batu Hounare e mbaɗa batu ndendori kala nde min mbaɗi batu ndendori ɓe mbaɗa batu Hounare te min jaade minen foof kala ɗo min payyade woni to préfet woni to gouverneur ou bien bon to sous préfet
kala ɗum pour yaade kala ɗum nodda batu hade min yaale mi waɗa concertation min paamodire konngol min jaha itti ɗum e oɗo deuxiéme démarche mo gonne no vraiment yimɓe ɓe jaari hen ko intérêt personnel te kadi kanko Alassane Ba o rewe sukaɓe kala mo andi on ko vraiment ko neɗɗo tiɗɗo o nodda ɗum less o waɗa ɗum proposé kalis so jaaɓi o hefta ɗum hankkadi haadi luural entre commission ngaji ɗi est ce que ano meeɗi noddudemo pour waddemo essayé waddemo mino o noddigama plusieurs reprises première fois min jeeyi ha lawol hakkude croisement laaɓi ɗi entre Hunare e Boysaɓe Pallal ɗon min jeeyi Mamadou Dalla Sako woni seeɗa omo wuuro mayaɗo mon ɗo ñande mum ko minen tato jonno o rewi koye Mamadou Dalla pour haldeyam nde min jooɗe woto makko jamma 19 heures hakkude Fouta e Guédia o waɗi kam proposé une somme d'argent 15 millions sappo e joyi millions yomi dejju yomi yittu haalame nde probléme o anani kamɓe yomi gollu tan mbimi ɗum wawa wonde par ce que hande min ɗo tolmi ɗo espoir guure nde fof ko dow am woni te kadi hay so ta hokkani kam mbuuɗu janggo soɓe jii société fuɗɗima waɗde exploitation sans pourtant waɗe dédommagement ɓe mbi ko jawra soodama te min mi yeetanndima kam au grand jamais à cause des intérêt Somiva te Somiva jaranani kam yeyde commune aji ɗi Somiva jaranani kam kadi yeyde population parce que on ko jimmi e wuuro he on ko j'aspire à quelque chose on ko jimmi e wuuro he te kadi ko mbi jom wuuro mbiɗa wawi wonde hande janggo jom wuuro so gurdam woodi kono ɗum no jarnadi kam hande mi yeyandima kam janggo mi fiilama lefol jom wuuro bato waɗe gallamen oɓe bato waɗe leegal amen est ce que min mbiɗa jogui konngol haalde mbimi wala jogui konngol wiide mi haali fewata yimɓeɓe keɗota kam c'est ça mataw en batidorto oɗo question par ce que waktu o timmi namdal batinigal hande onon commission ngaji tati Hunare Ndendori Horkoƴere so tawi on pini subaka goto on jii camion ngaji walla machine aji ina gasa e hectare uji ɗiɓe mbiɗi e guese jananɗe tawi wontinani holko wonata réaction moɗon minen kam min kalniɓe clairement ñandende capitaine o nde probléme o affaire probléme kalisi biyaɗo commission o kama hokkaka capitaine o ari ha Hunare o noddi kam min jaadi min Alpha Dramé Mamadou Dieynébil Sangot Moussa Sarr ancien adjoint maire de Hamadou Hunare ene wonde Demba Diong secrétaire municipal on sahani on jour ko bamule min gonno taw oɗo Sékou Godio Sow ene maaya min gubbomo yalla yurumo yaafo ko gorko moƴƴo dariɗo par ce que sa ƴeewi kanko Sékou Godio hande nde Hamadou Hunare waɗa érigé commune nde maire waɗama élire en 2009 ɓe galano bureau o yitti galle makko o e suudu mo mahi o kanko hoore makko so hawɗare woni galle gonɗo voilà baɗɗo antenne o hokkiɓe hande Allah hanni fo hande ɓe keeɓi bureau machallah des années ɓen ɗon mairie ko ɗon wonno amin jettomo amin ñagomo Allah kadi Allah ɓumno guiye makko toon ɓe noddimi amin bamule min jeehi minen mo limma minen joyo min jeehi mairie min tawi ɗon commandant capitaine compagnie régional o mo Matam mo capitaine Fall ene wonde commandant Faye mo Ndendori o e Guèye adjudant o ene wonde John ene wonde sous préfet mo Wuro Sidi o sous préfet waɗi kam présenté kanko capitaine o laaɓi tati mo haala indam mbimi ko min o wi an woni ɗo henne aɗa yiiɗi addandema probléme e région o mi addantama probléme min ko darimi ko combat mo mbaɗanmi mene o combat o hay goto wawi yittude kam e dow combat o par ce que mi daranaki intérêt personnel mi daranaki kadi e dow fenade kalmi ko wooti te kadi mi haalanma en tant que capitaine compagnie Macky Sall gonɗo président de la république garant de la constitution sénégalaise omo andi ko kalami ko woni wooti te wawi yittude kam e ɗo ɗum noon ko kala même ko jehen ha sur le terrain o ari ko wadde constat litige gonɗo hakkude meɗen e Somiva min jeehi ha toon Alassane Ba tawa e liggoto wabɓe Somiva responsable uji eɓe tawa min joodi min dari ɓe kaali ɓe namdi o waɗi posé question ngaji e Alassane Ba haali ko heewi ha hollimo poto ɓe piyo to ɓe kaaɗi min jeehi toon o haali kamɓe exploitation mabɓe o première phase ko ɗo haadi
yo haala ho gayni kanko capitaine Fall namdi kam holko paami hen e haala Alassane Ba bam mom mi détaillé point par point ha gaynumi kanko Fall namdi kam so taw ko mi expert am min mbimi non o wi so taw ko mi géologue mbimi non o wi so taw ko mi technicien de mine mbimi non o wi holno gandirɗa ɗum ɗo fof ko kala ɗo ko fof mbimi mi janggu ha gandumi ko jangde rokki kam ɗum te wona mi wona géologue mi wona expert en mine mi wona technicien de mine mais ɗo ɗeɗo guesse oɗo ladde ɗo min jibina ɗo min guuri ɗo min ndemanno ɗo min mbaɗano fof mi andu leydi ndi ha gandumi kala pa mo mbaɗi dépassé amin gandi holto ɓe payi mbimi soɓe mbi oɗo piyo ko ɗo ɓe doɓe kaadi mbimi ɓe peeni de ɓe puɗɗide ko carmine 1 carmine 2 haali ko oɗo dig lawol ngol woni hakkude mabɓe jeewe lawol ngol joni law kiddo ɗo ɓe mbaɗi déplacé ɓe mbaɗi créé une nouvelle route pour wadde par ce que ɓe mbaɗi sondage ɓe gaddi oɗo nokku ceyɗa gonnoɗo ene 50 métres o ou bien 100 métres moɓe jiiɗi wadde exploité o law e nder lawol ngol eɓe gaddi on e waɗi mine mi ko ɗum addi caɗele amen min jeeyi ha ɓe kollimi limite mine o to ɓe jiiɗi wadde exploité o kanko capitaine Fall o andi ko ɓe goni dow mum ko wona gonga par ce que namdiɓe piyo o wi piyo nde mbattonde piyo est ce que autorité ji tawama o wi ala kanko Alassane Ba o wi est ce que communauté o tawama o wi ala o wi ko fenande joɗɗon par ce que mbawa wadde oɗo piyo taw autorité tinani e te kadi communauté timani te ko onon tan mbaɗi ɗum wona gonga donc wonko laaɓani hen Djibril Diawara Allah jarama mbaynoɗa bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV mbayno wayndirde mabɓe ha sahaji goɗɗi eyyi téléspectateur uji Pindi TV ha technicien ji caméraman uji ha wonɓe diaspora kamɓe foof mi yettanmaɓe Allah vraiment hande émission o waɗi kam weltare arde ɗo labbinde ko woni diwan meɗen to pour que rendo ngo population sénégalaise ha l'état o anda vraiment komi goni dow mum te kadi l'état o il faut ko walla min parce que a wawa lamde leydi le population laminma so population heeɓi jeeri jawɓe heeɓi caɗele surtout ko fata e ɗiɗo minuji les ressources naturelles il faut ko l'état o ƴefta kuugal wawi wadde vraiment régulariser les mines là les ressources naturelles là so wona ɗum vraiment addat ko fitina mawɗo ko leyɗeɗe Afrique centrale koɓe keɓino ko e fitinaji batte les ressources là ɗum wasa hebde enen hokka hen kadi leçon mbawde wadde régulariser les codes miniers là ha rewne lawol taw population yeehe hoore mum e société ji kadi jeehri koye mabɓe taw addata fitina janggo vraiment mi salmino mi juurima on ha saaha goɗɗo inchallahu rabbi jarama Allah jarama Djibril Diawara tergal e société civile sénégalaise en jarnimo no feewi e nden toɓɓere nde jewtanɗen ko fate banggue société minier biyeteɗo Somiva baɗo exploitation phosphate toon to diwan mo Matam e commune mo Hammadou Hounare Ndendori e Horkoƴere hollirde wonde tan yewtere nden udditani damal kanwuji goɗɗi ɗi Somiva haaldeteɓeɓe so tawi ene jiiɗi jabtade ko haala ɗo ko plateau o nani ko kamɓe wonani ɗo so tawi kadi commission ngaji goɗɗi ɗi en l'occurrence Ndendori e Horkoƴere ene jiiɗi jabade goto e mumen kadi no nodda ɗo ara laɓɓina walla jabto ko haala ɗo henno ko walla ɓeyda ko haala ɗo henno ko en tout cas Pindi TV e radio kala en udditani mon dame ngam mbawon arde ɗo e plateau Kuccam oɗon mbawi wadde réagir walla namdade émission o to banggue arde ɗo to banggue kuccam arobase gmail.com en jetti Ali Fall to banggue montage caméra ko Djiby Dieng en jarniɓe kamɓe kala yo Allah hokki en hawrude e yewtere wonde so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama